Assalamu alaikum bandira meɗen ƴewɓe télévision annaru hakikan nene en gondi bayde ni Alaji Ibrahima dow kanko woni hooreɓe ruggaɓe leydi meɗen Niger wondu kondan fedde wi'etende RBN e AREN fof hawri leydi tati ɗen hanko woni kawrodiri hakika ni bandira meɗen en jiiɗen en makko nani noye golleji ɗin ɗennam ɗi goni ɓe gollira ɗum ɗo pila kabaru ɓuroɓe seni Allah jaaɓi delle fawarde joni Alaji assalamu aleykum. Amin aleykum salam. Alaji hande komin jiɗi min paama en puɗɗirano banggal AREN ginanda AREN hitande nde woni ko cinguɗon ɗum nder leydi meɗen Niger on fa yaaji hewtoyi wakkatiji ɗi. AREN yani singama illa hitande a nasara wiyetene 1991 nden ɗon ɓe keɓi agrément ko hokkata min golla leydi Niger ɗo inde rooɓe. To joni wakkati keɗɗon arrêté on ɗendan ɗume wonko puɗɗirɗon golla? Komin keɓi arrêté o fuu d' abord tawi yimɓe rooɓe paamana hawride nde e paamana golle mayde e paama du ko kamɓe jeyi hawride nden ɗo ɓe kaani ɓe ballira hawride nden fa hawride nden waɗa inde faamane heɓa ko waɗa golle muɗum no haali. Durooɓe ɓen paami ɓe naati jonka e ley laamiɓe ɓen ɓeɗen kolla ɓe ko woni AREN hana bambancugol noon durngol ni min ballata durngol du eɗen andi no ley golle ko wallata Niger hano no demal wallata Niger ni ɓiɓɓe ɗuɓɓe no gaɗa élevage ɓiɓɓe ɗuɓɓe no gaɗa harka agriculture. To wakkati gaɗuɗon AREN nde wakkati mo hawrinde durooɓe no woodi na wala? Komin gaɗuno AREN hawrinde duroo fuu wala. AREN ni arti laati hawrinde durooɓe AREN ba kan artuno. To joni nomin jiiɗi min paama ñande puɗɗuɗon ɗum ñande mum caɗele ɗe woni ko jaɓɓitiɗon fande moɗon moƴƴinde fa keɓuɗon ɗereji ɗin hakkude laamiɓe tuube en ni e yaade wakkati mo préfet ngal nokku on no wuli sanne wakkatiji. To wallahi hano hollira no min goduno komin goni no miɗen ki'a ko woni no wara warde ɗum hulƴini min ɓe gi min gaɗa waldere ko domata durgol gam ko wonno waɗe hannden fuu torra ko durooɓe gonno ki'a hannden fuu illa den e min ki'i ɗum donc say min ummo min daro min kollita d' abord durooɓe ɓen min kollita laamu min ƴeewa dabareji ɗi min titata ko taweede en keɓay masalaji ko ɓuri ko gonɗo eɗen ki'a jooni. To Alaji ele wakkati gaɗɗon ɗum toye woni ko puɗɗirɗon golle nder région oye woni ko puɗɗirɗon ni AREN singa fuɗɗi gollude fa koyɗe mum ŋeeti? To aɗa andi ni cingol AREN d' abord say ko wiyete assemblée générale ɗum waɗe c'est-à-dire durooɓe kan kawri birni gawre ley tendere gama den en kulal no woodi sanne hawrinde ni en himɓe bawta gaari ɗo batumare waɗa hawrinde to birni gawre min gaɗi assemblée générale ko titi AREN talki ɗin ɗon min adi min jaari ministére de l' intérieur ɗum du hoyay bo komin keɓoyi e andita AREN no hawrinde ni noon hawrinde durooɓe waɗi gaɗa hitande noon min keɓoyi récépissé meɗen ko hokkata min gaɗa golle meɗen ngam ministére toon bumbo kile re'ata ɓe lidana min talki maɓɓe ɓe giya ɓe jaɓay ɓe jaɓay gama den en durgol no gomnanti adiri ɗum noon witana gomnanti tan hani haala dow durooɓe na harka durooɓe himɓe hano ɓe himɓe laafuɓe hano min hande min kana puttiden ɗen komin gaɗi ɗum ɓe koolaki min ɓe jaɓay min gaɗa ɗum donc
miɗen durwana ko hitane komin keɓoyi agrément men. To joni alaji wakkati gaɗɗon ɗum on photo ñande mum woni ko singi ko hawrinde nden ɗenda na wawi haalande min? Wallahi ñandere muɗum min 12 ruggaɓe e minen ɓe kana ruggaɓe min tato noon sirfi andira abdoulkadri aboubacar abdoulkadri min da bourema dodo ali kaɗo e seyni eeda minen ɓe noon min kana ruggaɓe min kana garsoɓe enen gaɗi ɗum ko hori fuu baɓe kana ruggaɓe da ɓe ɓatti garsoɓe na ruggaɓe ne ruggaɓe tato andunomi no ley muɗum rugga resi rugga sumana rugga ɓe isi en isi no nder e garsoɓe arowɓe leyaru ɗo ñande rewɓe no godi le hen eyi ñandere muɗum kay rewɓe naatay e pigama wakkati kulal noon sanne mi haalanima so yimɓe cuuɗo gaɗa ɗum manani rewɓe kay gala ley muɗum mais ɓooyi e oɗon andi den en yimɓe no gaɗa hottugo no gaɗa en tout cas fijoji ni da ñayle ɓattake fuu fulɓe no keɓa guida kalda ettita ɓaɗɗe voilà ley ɗum ɗon golmiɗen gaɗa cs sensibilisation famin keɓoyi hano leydi doso e leydi tilaberi keɓe yimɓe jardiɓe ɗo min gaɗa hawrinde ɗe ɗigiteno hannden AREN. To alaji ñande muɗum moy woni e hoorejo leydi Niger ñande cinguɗon ɗum ne? ñande min cingunoɗum kay go'o kay fuu Ali Cheibou no Ali Cheibou ko Ali Cheibou wittine jokkiti warde mais ministre garɗo ko hokki min gam ministre de l' intérieur den en tanje noon tanje laati ministre de l' intérieur kanko hokki min talkuru ko hokkata min usine min gola leydi Niger kanko waɗani ɗum talkuru kanko no to joni alaji komin jiɗɗi min paamen fayinden e bandiraɓe men ɗin ƴewoɓe téléji hannden nder wakkati o enda illu keyagam fawarde hannden caɗele woni ni ko jiiɗon hawrindeji ɗin ɗenɗan ɓoytani duroɓe e ko woni dow konda no jiiya wakkati fof en andi tiiɗele ɗen wonno ɓeydo AREN en ɗendan gam nokku non ɓoyɗo sanne ɗume woni ko jiiɗon ni findini duroɓe ɓeydani ɗum ɓene pina to aɗa andi illa den en duroɓe no goodi torra sanne illa den en hano ko waɗini yimɓe andana ɗum réseau sociaux en gala ɗon radio ji gala ɗon association ji ɗuuɗa donc ɗum fuu nokku fuu no woodi masala muɗum mais wurtatako gama ko hokki min ko waɗi min gaɗi lawka min gatti AREN min gaɗi réunion o min ki'ana den en habdoji ɗuɗɗi ko ƴuwoyta haro gaya fuu duroɓe ni noon duroɓe nangue duroɓe jomne duroɓe ankayni ley torraji ɗuɗɗi to ɗum ɗon hokki min guito ɗum e min mbawta joɗade min ni en min gaɗay goɗɗum ɗum waɗi mana hawrinde AREN masalaji donc ko woni hannden fuu ko ɗuɗal muɗum fuu no ɗon den en sayni tawke barodirol ko wonno waɗa caka yimɓe ladde yimɓe sogeɓe na aka sogeɓe e duroɓe an kayni den en gardu forêt du no torra yimɓe donc kañum ɓuuri hulede voilà den en gardu forêt ne hulete eɗen andi du den en yimɓe ɗuuɗay no ɗuuɗiri hannden ni donc te yimɓe ɗuuɗi du fuu no beccoto ley laddeji gaɗa gese gaɗa an kay golleji ɗuɗɗi ko wawta joɗirade e durgol quoi kamɓe kan e durgol en joɗititako to ɗum ni noon mais illa ɗum ɗon miɗen miila min kaali ɗum ley radio illa waɗi duuɓi tawke ɓattake 15 jon miɗen kollira ko wonno wara warde min gi wallahi fani duroɓe ɓe
ɓe kaɗi ɓe gesa to ɓe jooɗoto ɓe kaɗi ɓe yottade e beeli ɓe kaɗiɓe ko ɗuuɗi ɓe keɓa ɓe kaɗiɓe ɗu ɓe keɓa ley laamu fuu no warowa ñande gon iri ko wonɗe eɗen ki'a ɗum no warowa gama aɗa anndi den en ko ɓe gita rébellion Touareg den en ñande fuu waro leydi Tilaɓeeri ɗo ɓe garan ɓe piya durooɓe meɗen ɓe dillida jawdi maɓɓe ɓe bare ɓe gaɗa hunde fuu gomnanti wala fof ko waɗanta ɓe e to gara mais fulɓe jeehi gi no tayna jawdi maɓɓe de ɓe keɓoyiɗe ɓe gara fuu fa hande laamu ɗo en kam ka nangata ɓe donc ɗum waɗi torma sannanene ko Tilaɓeeri wonno hi'a jooni illa ko hana hannden Tilaɓeeri hi'i ɗum Nord Tilaɓeeri yimɓe fuu no anndi ko hakkillo fukkingo walano iri nde ni wonno ko jaasi ɗum en bumbode gojugom gama tawke jon kay ɗum weccaki les région on fuu gama haro hoore huɗo kay fuu wala andano ɗum mais région Tilaɓeeri illa hannden wara yimɓe anndi ko wonno waɗa toon fitina ɗon voilà har ka fitina caka duro he joom gesa du fa hannden no ɗum ɓooyi gam oɗon anndi ko toɗa waɗina oɗon anndi ko nokkuji ɗuɗɗe gaɗi yimɓe ummo gaɗa hoore woore jaha mbarwa woɓɓe ha yimɓe piyodira an kay ni ko hana goonga ɓolum laati kan hokkete sembe donc ɗum en fuu no ley ko waɗi hannden kan rimi ko gonɗe eɗen ki'a ɗum fuu hana fuu goɗɗum noon talka tara ko c'est vrai no woodi mais rafi sharia kam ɓuri rafi goonga kam ɓuri turrude yimɓe faa ɗum yettini min to gonɗen hannde alaji fande meɗen seedude ɗume woni ko gatta noddando e duroɓe leyɗe annar fo e ɓiɓɓe adama en ɗenda no watta ko tawi jooɗake jaam hakkille muɗum en fukkake hakkude joddiɓe e joddiɓe ɗume woni ko jamirtaɗo to wallahi miɗo wodi ɗon no looje tati ko o kay fuu haro duroɓe ɗiɗaɓel haro remoɓe tataɓel haro laamu duroɓe kay ɓe paama ɓe goodi ɓe goodi inci ɓe gaɗa golle maɓɓe no haniri no dow tokkol ka'idaji gonɗi ko Niger hokki hoore muɗum ɓe paama dow da neɗɗo yoofi ka'ida fuu no woodi sawri ko firte no hani du ɓe paama da wakkati da bawɗi wañƴita fof say bami ɗo wayle gama hannden duro on kan won demo on kan won duro donc leydi din no toon faaɗa sanne komin kiɗɗi e duroɓe kukoye ɗuɗoy to ɓe joofu ɗum jande den no hani no ɓe gatta fuu ɓe janga ɗiɗaɓel ɓe keɓa leydi maɓɓe da wala leydi fuu a wala ɓi wuraku ɗuɗɗoy koye fani aɗo woodi koye fuu aɗa wawi jooɗade dow hakkillo fukkingo ta jooɗake dow hakkillo fukkingo du fuu a tefan dabareji ko watta ko jogiɗa seɗɗa on e gesama keɓa ko heƴima min ɗan andi woɓɓe gala gesa gala jande mais ɓe goodi bisaji ɗuɗɗi noy ɓe gatta ko da ɓe keɓay gesa kay no heɓe hande gama da ɗo woodi coggu fuu a sooda jande du hannden ɓe paama hana kamɓe tan noon to ni ɗo woni fuu no yoɓanan ɓiyum noon hay kamɓe du de jawdi maɓɓe fani jawdi maɓɓe wallay ɓe janga fuu jawdi din hantanayi ɓe woni fuu gama no yettoyto de durgol noon ko noon fuu da a janggay fo a wawata waɗi ɗum to ɗum waɗi ko miɗen eelaɓe ɓe paama ɓe tokka laawol dokaji kam woni sariyaji ɓe keƴa e muɗum ɗiɗaɓel ɓe janngina ɓe keɓa leydi tataɓɓel gel de ɓe gaɗi ɗum fuu ɓe mbaawa no neɗɗo jooɗirto ɗum
gama hannden ɗa laatake duro a laatake demowo ko noon fu leydi no faaɗan ni yaade noon donc de hunde no faaɗa du fuu enen en kana dabbaaji en miiloto ko wallata en taweede durngol wol ka en joofa gam pullo kay de yoofi nagge da wala nagge fuu kankay majji noon ni donc gaɗen dabbare ko tawa eɗen ngoodi seɗɗa naɓe ley bisaaji ɗin e naɓeeji ɗin mais tawa en janngi eɗen ngoodi leydi amin neɗɗo fof wawta rewi men to haro remooɓe du paama hana pullo fo woni duro ɓe paama hana to ɓe miilo hunde fuu gama en kii jooni hannden ko wonno bonna harka amin woni hunde fuu pullo wiyete da duro de bonon de waɗi fuu ɓe gi'am fulɓe no fulɓe gattani fulɓe gattani fulɓe gattani alors que hana pullo tan woni duro yimɓe fuu no budurooɓe gama yimɓe fuu no remooɓe du donc ɓe paama kamɓe du leydi ndi no woodi sariyaji no haani neɗɗo fuu tokka sariya muɗum ley tewteru goonga muɗum piyodirol wala fof ko hantata neɗɗo demowo wawta rewi duro wawta rewi demowo donc da himɓe telsi fuu eɓe jooɗi ɗo ɓe pota ɓe ƴeewa dabare gam dow potal noon ko nafata fuu heɓate nde potal wala fuu jiiɓaaki wari donc himɓe keɓata hunde fuu haro laamu du d' abord laamu faama kan jeyi demowo e duro fuu donc ɓiɓɓe ɗiɗo noon hanuɓe tawa laamu fonniɓe nokkure worde tawa ɓe fuu ɓe ɓurda bo fuɗɗo laawol sariyaji ɓe piya ɗum sawru ko saria on hokki goɗuɗo goonga muɗum du hokke goonga muɗum amma na fani himɓe gaɗi hano ñamande awa ardini ñamande an laamu ko ñamata ko keɓata he goɗɗo kan ardinta so walla a bonnanan hoorema a bonnanan leydi bonnanɗo leydi du ko hani woni kan du bonnane eɗen kiɗi taweede du leydi durooɓe e hano nokkuje durooɓe kan won laddeji he ɗo manin laamiɓe surtout laamiɓe gargagia ɓe daro dow inde allah ɓe paama ko hurumuji ɗi ɓe kana ɓe conna ɗi himɓe fuu jeyi himɓe fuu kani nawtoro he nokkuje ɗe ɗum waɗi ko allah waɗi hurum en ɗen kiɗi laamuɓe vraiment sariyaji he ɗum ɗon ɓe tawa ɓe nangi ɗum sanne wallayde ɓe nangi ɗum fuu min faami ko potal no waɗan yimɓe no gollidan e leydi amin no yaani yeeso ɗum ni muyunoon mi haalana yimɓe ɓe tomo penda alaji min jetti sanne on nani fayden no do tati ɓe waɗi laamu kay o wi walla kanka hakkunde fonna hakkunde duro e demo fuu no fotu e muɗum durooɓe du konna anda ɗume woni saria muɗum en to toño goɗɗo demo du kandu fa hannden noon alaji vraiment min jetti